mo sala mi ko non tan mi wiɗɗi mona jiddi en ran jodi ar nyama jodi ma jejjiri am jiddirani ata gonna min enne ko yemen jeera min jejjirma la ko famille jam sa nangi mine gay min nanguma bi bara ara nanguma hoɓare aray ari ko ɗen gandata ko min ɓuuri nangude ko mi waɗi sa ara ni mera jewre aɗa selli no baɓe mbaɗa selli e ɓene less e ɓene sal less to ɓe salminin kam aɗa selli kam ɓaɗa wonko yewtu wala yaami aɗa selli mawɗum jawon to ni mbaɗa ay wonani machallah de woni ko mawna mo moƴƴi yitere merci machallah la welti ay bunno min ko wona ɗum ko hecciraɓe mbiɗa ya jeeɗe tan ɓe mbi ɗulaw wi sene wawi hankkadi yo moɗo ar kañum tampi jonde ni nangam kadi ne ɓe kaala min nani mi yiɗa nadde débat ji mabɓe par ce que ni mi haalaka tan jeeya mbinomi ni ko mbiɗa ara galle mum mi haalday ma ko kamɓe tampi fadde ala ka keppuɗo nanani ala min ko heɓani o kamɓe keppi kamɓe kala wona haaji mabɓe ni kamɓe keppi ala heɓa min kay ɗo ari fof nede kay ene ƴamma nede taw holko fadi ɗoji min kam heppanani mo hay seeɗa mi anda wol projet mo yiɗi wadde projet mo wawi wadde fof so gasi min kala haala men mi weltini aɗa andi sahaji kumba juuto jubbi en goni moroɓe ne canci a sikkat tan ɓe koɓe kalon ko ɗum woni tawno yetta he nder faada kamɓe keppi kamɓe ɗe no mbayni moƴƴani dare wonɓe laaɓa ene kaala ɓe jara haajuji men kono noon mi haalatma koɓe kalon ko wonen ene gasa wonde ene woodi sabu aɗa andi ƴame men enen ga mbaɗen enen fuutonkoɓe eɗen jiiɗi fadde ƴama ɗo joni cukalel debir aɗa yiiɗi ɗum ne yinma ƴama ɗum tawa aɗa wone projet maɗi a gaynani jomum ne jooɗo ene fada ene fada ene fada aɗan ɓe mbima so yimɓe nani tan alhayri yara koko haɓɓa mawɓe leewima sukaɓe beltima kono ƴamal wonno juutirta tan iblis ene wawi nattude hen walla seydane natte hen ko ɓuuri hewde ko bonnata ko ɓuuri hewde ko fewnata ƴama ɗo joni jalta ɗannoɗa kadi debbo so yiiɗi kañum hankkadi wonti mbaalugal wonat tan koye fadde mo yiiɗi o kadi enen ga ɗum ɗon eɗen poti uppude ɗum ƴeewen so tawi ɗo joni a yiiɗi debbo yiiɗima sa haadde e jinnaɓe a nandirama rokkama woni jamare ma ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade wat feere kuma Aïssa non kum sawa sel mawɗum ni jam wonto jam tan kadi aɗa liggey mawɗum ni jam tan mawɗum machallah jam tan bismil ba jam tan ga ino gorɗo minen kay ha hande non noon tan ha joni welani taw deƴatake kadi wonta deƴta no pamirtada mbaɗa andi kam Aïssa gallo wulat diaw tomin payto ala ndiyam kadi yimɓe tan ko yo huɓɓu tan da eyyi wonno koydam ga noon an noon ka ɓi nenam ka sehilam guila ken sukaɓe hato mownden ɗo meɗa surtout o sikku noon min ko poɗamtomi o somi arema o sikki ma wannam ɗum no pamirta jinnomi noon ko gara kalden hokkotiren haqqillaji andi banam gorko o kam abu kalis wona jinnomi noon ko garam hokkuma abu kalis so balɗe ɗiɗi so balɗe tati so lewru ɗo ha no parɗa fof ha abadan no parɗa fof tan de mbimami mimbaɗa pari fof ko min gaddoro dewgal moom e gara e galle he fof ko min mbaɗi pari jimmi tan ko manma kam ɓaɗirta mum noon tan yo debbo suguño yo ɓerde nde yo mettudal faari bel sa faami ene hay watta e raw ni mbiɗa haal rewde inde makko sa rewi inde makko tan anda hummo mo aɓani kam sa rewi inde mum kam andi feere ma booni ɗum noon noon jinnoɓe gara wona e galle he abou halis umanma so umanimama noon joɗɗa ɗo omo darma soko faali so fini mo darma ɓerde ɓeɗo huɓɓurto ala ko wawi hen ɗum tan jinno mbannama kadi ɗum woni koydam kadi ɗumen adda jam foni sa humi ɗo joni ko jawdi ma ko an jeeyi kono ƴama ɗannoɗa goppa caggal ma walla ƴama hankkadi ni mbiyata ko ƴamaɗam ƴamaɗam arƴe hen galle sehilam kaari wiye garkire arƴe hen hande galle amadou en wi hande ne yiiɗi yiidema mi présente ma ɗum hiiri o tan so ɓooyi tan ma ɗum tan goɗɗum jonta ɗen ɗum tagui enen eɗen poti uppude ɗum debbo sa yii ɗum a yiiɗi ɗum potta ko wadde ko foti wonde ko beɗe maha soɓe gayni maade tan mi ƴeewa mo jinmi
mi manto mo jinmi o mi nela jinnama so tawi ko balɗe ɗiɗi balɗe tati so haalama hawrama mi huma kurtungu kam aɗa wawi wadde debol tan tarkata markata aɗa ummo tan aɗa yen sa rendiɗi ko jiɗɗa o tan hurtina ko debbo ma kono kay boni hen tan joni ko hula hen ko ƴamde ene fadade yani joni min mbiya kaari jam fima kaari joni o ƴammi o yeehi o ɗannima kañum ne jooɗo fada ha tampa so natti wawde fadde ko yiɗi tan sen o hen wiya ko jampi taw jam fayi debbo wawa fadde ko heewi sa yiɗi ɗum tan huma sa hummi tan woni jawdi ma ko woni jawdi ma ne wawi sabbade enen noon ko wonata hay jaɓɓugol ngol kadi oto juu aɗa wawi humande ɗo debbo joni wima mbeɗa fada joom gallam mbeɗa fada joom gallam iblis ne heewi doole goɗɗo ne wawi yiide ɗum tan hankkadi nde ɓuuro ɗum haqqille ƴakka nofuru mum ha ɗigga wiye ndeysan gandu mbiɗe o humanama gorko makko nana France ene ɗumin sa woni France duuɓi 4 duuɓi 5 aɗa humani o kaɗa oppi ɗum ga duuɓi 6 ene gasa debbo wawa ɗum noon eɗen poti ɗuminde ɗum hay muɗum mi haali ɗum ɓimo mbat feere kuma kurtina gadda ɗo e galle hankkadi ni jamal ngal nana fuɗɗo juutde seeɗa hay henki ɓeɗa haalda e makko haalama oy wallahi assuno waɗa patienté ala min jiɗi tan konkoni ko yaaɓi ko ɗo joni kay min momi haalan ɗum hay nena beelen ɓeyɗo yawde momi yo wat feere o hurtini hankadi o gume tan hurtini ɗum gasa hankkadi ngara keɓa ɗo e galle dañum jewtini a yiyatmi taggorɗo e ko noon jiiruɗa ɗum waɗi ko noon tan jiiru ala miso mi ari ɗo mi talani yewtude gono ko liggade ala yiɗi galle mi walluma ko nafani nde weeɓa ñama kay ko ɗum tan nafami e galle he mbeɗa accuma goto aɗa liggo moɗo mo noon no mbawi horsinde ɗum ne wawi horsinde min mata yiya no mbami ni yettani mi wonde de horsiniyam wannen i ko jimmi fo ne wannen so debbo mum mari kay ko min wonta mbindan bello yam ƴewya nena komo yeewa hande ko goto wonto kono goto wonto min momi yamaɗa jiftu dagen jea nena ko seenam machallah reweɗi ha maayi tan doucement ala minin tan jottan ewa jarama ndeysan koni muɗum manama hawri hen min de ko o ɓuurmi famde e ko arno ɗo ñannel ko mode alade mimara makko cuhli boni debbo jooro ha gorko yima mantoma rewa caggal kono ɗum to wari hiccaki tan no mbewa humti bani mo tawam gellamin ni nanga ko moɗo yiɗi ko ni machallah eyi mi nani haala makko kadi allah jarama a jarama mi tawno so mbiɗomo ya ara hokkuma joom galle o ko cuuruɗa debbo kala ko mbawɗa wonde en tant que a resaka haydara fisetaki ala ko manquirimi ɗo e galle he kala ko kunnomi jogade kala ko kunnomi dañde mbiɗa jogui ɗum ɗo to gonmi ɗo kono ko joom galle tan manqui joom galle noon sa ala ɗum ala fof a hisetaki ko foti arde ara ko fotani arde ara ɗum noon tawde ko noon mbiɗa kadi debbo ko gorko tan wonata kadi ko muɗum ɗum noon tawde ko noon jiiruɗa e wadde en mbaɗat noon tan kala ko moƴƴi e ko fatinɗen hen moƴƴere ko ɗum jiɗɗen kala no wawi moƴƴide no wawi fewirde mi dacce jungo ma min tan komi debbo tan komi desete so ɗo so galle ma kala hen ko wawi wonde foof ko koye jungo ma dacce nde wawi wonde ɗo on wawi arde ɗo en e ala ko manqui ɗo en tawi kadi omo wawi kadi nawdemi to galle makko to hay ɗum kadi ne wawi wonde ala ko sinneyam ala ko wonde en sona rugi miña nipponi eyi hayso maynuma mi nani haala ma kadi ko ɗum noon tan pannume gueɗe ma kadi ko ɗum tan yimɓe mbanna kam salla jaaɓi o hersinami hen kadi oto hoynami hen o hokku kadi andi koɓe jiiɗi ko sa jaaɓi mais inchallah salla jaaɓi faabal mbiɗa andi o dikki ko wawana kono salla jaaɓi inchallah salo lamɗo jaaɓi min mo teɗantowo mo ɗum accuno boniri min no mboɗo andi kam boobo comme mo suuh accani mo mawɗo accanani gueɗal suum accanta ɗum gueɗal kono faari ba minimo ko ha galle hande ko mbimi ko waɗa ɗum tan ɓernde mo ko musat tan yo bon ha yeeso ko lawol ko jimi hono mbanna kam salla jaaɓi ɓuurami yiya inchallah Allah jarama tan mi galle